Fulɓe yo Fulɓe Fuuta. Mi jibinaa ko mi Pullo. Jibinaɗen ko en Fulɓe. Ne'iraɗen naamu Fulɓe. Ɓe janni en Pular. Ɓe ekkiti en Pular. Hannde hannde immiɗen fii townugol Pulaaku. Nawren Pular yeeso. Hannde noon ko honɗum wonɗen addorde? Ko lintangol sukaaɓe hannde ɓe, ɓe annda ko honɗum woni finaa tawaa maɓɓe on. Ko honɗum wonnoo Fuuta, ko honɗum inni Fuuta Jaloo. Fuɗɗoren diiwe ɗen. Diiwe ɗen ko ɗe jeenayi. Awa noon ɓe Kankalaɓe ɓe, wata on innu men toon Kankalaɓe ko diiwal de, yaka seeɗa e mum. So mo faalaa addude e mum, ɓeydondiren ka Pular. Mi wallito on nder ko mi anndi kon. Wallitoɗon am nder ko mi anndi kon. Awa hannde, ko honɗum woni lewre meɗen nden? Lowre nden, ko honɗe woni diiwe ɗen Fuuta? Haray taalibaaɓe Boubacar Biɗo ɗum maamo, Timbu, Maaɓe Timbu, meɗen habbi on ka nder commentaire. Diiwe ɗen, linten Pular ngal, jannen ngal, Pular ngal, haalen ngal, Pulaaku ngun, nawren ngu yeeso. Ɗum ko Amadou Bari, ko Fuuta mi jibinaa, ko Pullo mi woni, la weltori Pular. Fuɗɗora Timbo, mi gaynira Timbi. Mi rewroya Labe, mi yaltira e Koyin. Mi rewana Kebaale, mi yaha Hollaande. Abdullahi Bay Kuncaagi Sam. Mi rewa Ɓuriya, mi daƴƴitira Fodé Hajji, mi nootoyo Fugumba. Pullo, Pullo ka neene, Pullo ko baaba. Pular mi muyni, Pular mi haaloyta. Diiwe ɗen jeenayi. Fuɗɗoren honto? Sakkitoren honto? Ka diiwal njanal, kaa ka diiwe tosooke ɗen? Kono ɗen anndi diiwal tokosal alaa. Ay, hiɗen anndi ko honɗum inni diiwal. E ngol ɗoo, en lintay diiwe ɗen. No gasa e vidéo goɗɗo goo, e saa'i goɗɗo goo, en aray kadi haalen kadi ko homɓe wonnoo hooreeɓe diiwe ɗen. Ɓay mi ɓuri tamƴinaade, ɓuraaɓe anndeede ɓen ko hooreeɓe diiwe moolanaaɗe ɗen. Kono en aray kadi fencitiren kadi gooto gooto. Alahajjiijo, saykuujo, cernoojo, kala lamminanooɓe e diiwe ɗen. E ko honno kadi laamuuji maɓɓe ɗin kadi yaari kadi? Si tawii kadi o sujet ɗoo no intéressé on, hiɗon waawi lan anndinde. Hara en ɓurtay ɓeydondirde e nder muuɗum. Diiwe ɗen ko ɗe jeenayi no anndirɗon non. Timbo. Haa Timbo. Timbi. Cippoɗen Labe. Koyin. Kebaali. Ɓuriya. Hollaande. Fugumba. Fodé Hajji. Ko ɗee ɗoo woni diiwe ɗen jeenayi. Hiɗe waawi ɓeydude e nder muuɗum Kankalaɓe. Kono Kankalaɓe, hiɗen anndi wonaa diiwal. Awa musidɓe ɓe Kankalaɓe, mi yaka seeɗa e mooɗon. Mi haaliino koy. Kono ɗum e ɗum mum kadi, jannguɓe taarikaaji meɗen ɗin, hiɓe anndi no woodi ton kadi nokkuure ka wonana waɗeede diiwal. Kono e battane Joomiraaɗo on laatanooki, ɗum woni kentee ɗum Keebu. Keebu hari yehi haa hewtii ka wona diiwal. Kono ko e on saa'i ɗon, e ɗin duuɓi ɗon, woni annasaarayankooɓe ɓen woodii ɗoo ko falli, laataaki. Kono hari hino linte e senngo diiwal. Hatta non si mi falji, ɓurɓe lan anndude ɓen, ɓurɓe lan janngude taarikaaji Fuuta Jaloo ɗin, hiɗo waawi lan humpitude nder ton. Min kadi ɓay haray no woodi gasa ganndal an ngal, haa ka ngal haaɗi. Haray ko ɗee ɗoo wonnoo diiwe ɗen jeenayi. Diiwe ɗen Fuuta Jaloo. Timbo, Timbi, Labe, Koyin, Kebaali, Ɓuriya, Fugumba, Fodé Hajji, ma amma wonaa ɗum, Hollaande. Ko ɗee ɗoo woni diiwe ɗen jeenayi. Mi haaltaa ɗoo kala, mi haaltaa ɗoo ko hay e gooto e men anndaa. Kono en ɗoo e waɗa e fii no faltiren ɓe anndaa ɓen. E fii kadi janngo janngo hara fayɓe meɗen ɓen, ɓe ɓurtay faltaade ko honɗum woni histoire Fuuta Jaloo. Ko honɗum wonnoo Fuuta Jaloo. Hara en e saa'i kadi e vidéoji goo kadi. Pular ngal ko fina faama faamina, faamina fof. Albarka e mooɗon. Yo taalibaaɓe, yo saykuuɓe, yo musidɓe an tedduɓe. Hara mi salmini on.